ngal gollidal hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi fawi koye nanodiral ɓeydangal mawninede hakkunde Amerik e Nigeria e nder jokkodiral ngal no tawa gostodiral kabaruji hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe hokkugol kaɓirɗe e alaji kaptorɗe fewde e konu Nigeria neldude disodirɓe Amerik e fannu kabaruji cuuɗiɗi jonnon ɓeyditi hen ko neldugol konunkooɓe teemeɗɗe ɗiɗo Amerik naɓe ton to Nigeria tawti ngal gollidal Faandaare tengtude ɓe konunkooɓe teemeɗɗe ɗiɗo hanuɓe neldede ko ɓeydude disodirɓe Amerik ardinaɓe toon e wallude Nigeria haɓade e kuliyankaagu no tawa hen kadi ɓeydude heblo ɓe konunkooɓe Nigeria ko ɗum holli commandant Afrik comme général Dagvin Anderson konngodi makko no tawe e nder jayde Wall Street nde Amerik hunde nde Nigeria gonɗini Samayla Uba ƴettanowo konngol kono Nigeria holli wonde ɓe jaɓɓoto eko ɓooyata konunkoɓe Dawlaaji Dentuɗi Amerik hayso tawi o haalani limore nde o ɓeydi wiide ɗum ko ngam heblude e wallude karallagal konunkoɓe Nigeria ha tengti e haɓude e rafi ndenagu e nder leydi ndi e lebbi paltiɗi konuli ɗe leyɗele ɗiɗi wallodiri e waɗude piyanɗe weeyo fewde e pelle jihadiste en e nder Nigeria e ngal ballodiral ɗi konuli ɗiɗi eɓe joofi feɗendu pelle kuliyankoje tawaɗe rewo e funnague leydi ndi ɗo Boko Haram e État islamique bannge hirnaange saabi rafi ndenagu